sabu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeeygu terrainji Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobdi 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laaɓi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS jehen Vitorigo. Anga hono mimi saga mo. Hey, Vitorigo, teggil koyde maade. Jippin koyde maade mbimi. Jippin. Manda neɗɗo noyira tuyimi jotto. Paahen koyde ma. Hey, ko mofnom ɗo ko mbimi nda hayyanno. Il faut rendre jungo nan. Il faut rendre jungo nan. Ko ɗon banmi ɗum. Non, c'est pas normal. Il faut pas ko ɗum wiya noon. Dan fotama ko ɗum wiya. A meeɗa kon wujjani. A meeɗa kon wujjani. Ƴeew mbaɗa hettonoɗo joni radio goto wayde aɗen ko alde ɗum e jamaɗo makko jamaɗo wi o rokkata ɗum kalis jamaɗo wi wajo guila puɗɗi yaltude wajo meeɗa rokkude mo hay mbuuɗu ɗum tawi woppi wajo affaire o muusi ɗum o wi omo yara orsovel omo warto on débat kettonomi e radio c'est normal noon armi haalanma ay debbo sa wonde e makko sa rokkata ɗum tan woppet ɗum kam kala mbaɗo gération yo andu ɗum ko expérience debbo ko kalis jogui ɗum de sa ala kalis a woppi la ilaha illallah mbimi on woni ko jaata debbo kay rokkat debbo a rokkat sa ala ñaagoɗa debbo no jari boom dawa mine bar joɓeɗa 3000 ma jaaha totta ɗum no jari ɗum saabu ko Allah teddini mo Allah teddini kam sa teddini ɗum yes tan paaɗa ay to mbimi gandumo de serti guila mbaɗa waɗa gération jawmi rokkirde kalis min noon mbawmi yawde rokkirde kalis mi leɗɗa ɗakkitiɗa nde ɗo tawɗa mari ko fuɗɗi furde te an hay jawɗam ha fuɗɗi ɗum bonnul ƴeew fof ko kangaɗo ma o kadi fiman ha ɗaɗi mon amour mi yewni noon c'est pas vrai il n'y a pas de femme ou d'homme idéal dans la vie il y a juste des gens qui aiment au bon moment dans la vie je suis complètement dingue de toi. Il aura fallu à mon père des années, des siècles pour faire de moi un homme. Il t'a fallu 4 secondes pour faire de moi un fou.
suis complètement fou de toi. Hein? Et quand je n'ai mis d'abord, ça veut dire que je vais battre les 5 000, les 10 000, et je vais battre. So you need to down Harris. C'est un. Là. You need to down Harris. Là. Andy. Valeur, ad, vite. Hein? Vite, tu vas pas dans le wujud. En concours de faire bocal, tu dois gagner. Ça dit que votre wujud, mais ça dit que comment faire? Hein? On a un groupe comme. Groupe comme. Hein? On va dire influence bi nga xam xawati wuti de kay sam to tamam on a fay na kam non mi meda jagudema an ko mi mbadda hayma a safana lammana urani wa ma jogi feni sa jogi feni ma namdi ma feni ay dara ma mi joxlani ay temedin ma mi joxlani on tema kadi mi mayde tan fiyo do ko si lele ko o ko jogi da ada joda lota ko lamdo do bi ana wo mi tan judi ba jeki mi jundi dani ma do tiagal mi jundi ma am bu mi wara ma mi jundi da bowa nono fof ko bonno len mon tango tawi ka mawdo bonnude ma do suka da nyaabinde bowa sa do te mi neto sa detti ma mi yofto ay a burno wala jekkade ana wayno bonnude robboni yak daro an ñekki fayida aɗa heɓɗo adda ɓeeɗo ha ngal oɗo galle an mbeɗa jogade fulla seeɗa gacca ɓeeɗo mi haalana no aro ɓartinoɗo hene ɗi oɗo tuubi ceekiri an hersatani yimɓeɓe jeeɗoyaada e oɗo kannare ƴeewa mi ƴeewa seen moƴƴo waɗa e damade taw hay soɓe mirtima ɗo aɓe cikka hay goto alaɓe an jogo fulla e fayida e hoore ma ɗo ñekki joom ha mayda ɗum ku abu commune ɗi kayitaji ɗi jogiɗa noon KGS entreprise ɗillowo e jeygu terrain Dakar Thiès Dias 300 225 150 mètres carrés titre foncier bail délivration kayitaji labɗi jobdi mum musani woni hen aɗa wawi yobde 50% keddiɗo joɓa ɗum e nder lebbi jeegom woni hen aɗa wawi fuɗɗade joɓa ko heddi ko nder lebbi sappo e ɗiɗi ko ɓuri ko weldemi keɓe mballo neɗɗo caɗele terrain mum hayso sodani e maɓɓe wonande jiɗɗo hen ko laabi ɗum yo noddu caggal indicatif waalo fendo 33 6 59 44 08 07 bandiraɓe mi yeehi KGS jehen